Wa anzalna, min jippini, minas sama'i, immade to dow asamanuji, a nani de, ma an ndiyam, fa ambatna, min punni, fiha, e ndiyam he, min kulli zawjin, kala sifa, karimin, joɗɗo. Haada ko jangta ɗo ko, khalqullahi, woni tagu Allah. Allah kay haali ɗo, kanum ko dagi ko. Joni noon, fa aruni, kolle kam onon Makkanaɓe. Kabre kam, maada khalaqa, holko tagi, alladina, ɗin sanamuji ɗi ndewoton, min dunihi, ga makko. Kanjine holko ɗi tagi, kolle kam ko ɗi tagi. Bal ɗaccu alzalimuna, toñirɓe koye munen kefer, fi dalalin, ɓe ngone majjere mubinin feeñ. Allah wi, wa laqad atayna, wallahi min kokki Luqmana, gorko ne wiye Luqmana, al hikmata, ñañña. Ene jeeya en al ilma, gandal, wa diyanata, e diineji, wal isabata, e foccanede, fil qawli, e konngol. Wa hikmahu, a nani de ñaññe makko, kasiratun, ene keewi, ma'suratun, ene battini, kana an yuftanani de, ol an, yafti, laatinoma, omo saggitanno, qabla, ko adi, bi'isati, nelede Dawuda, Dawuda, wa adraka bi'isatahu, ƴewtan oɗo Luqmana hawre annabi Dawuda, wa akhadha anhu l-ilma, o nangi gandal e Dawuda, wa taraka, o oppi al-futiya, ko saggitanno ko, o accir ɗum batte annabi Allah o. Wa qala dhalika, ala aktafi idha kufitu, ɗum woni ko. Allah wi, an ushkur, yettan, lillahi, wonande Allah. Yettu Allah e ko hokkuma e ñeññal. Allah wi, wa man yashkur, kala mo yetti, fa innama yashkuru, jomum yettani, li nafsihi, ko hoore mum. Wa man kafara, on mo yeddi nema Allah, fa inna Allaha, Allah de, ghaniyun, ko galo jondiniɗo ga tagore makko, hamidun, jetteteɗo e golle mum. Allah wi, wadhkur Luqmana, wadhkur, siftor, id qala Luqmanu, tumane Luqmana wiyanta libnihi, wonande ɓiyum. Wa huwa, tawa Luqmana, ya'iduhu, ene waajo ɓiɗɗo o. An ya bunayya, e he ma ɓiyam. O wi ɓiɗɗo o, la tushrik billahi, wata rendidin e Allah goɗɗum. O wi ɓiɗɗo o, inna shirka billahi, rendidinde Allah goɗɗum de, la zulmun, ko toñange, azimun, mange. Ɗum woni ko wi, ila dini abi wal islam. Wa qala aidan, o wi kadi, ya bunayya, e he ma ɓiyam, ittakhidh, jogito, taqwallahi, kulol Allah. Jogito kulol Allah Ta'ala towɗo o, tijaratan, wona julankagal ma. Ya'tika ribaha, gañaari ara e ma, min ghayri bida'atin, tawa ala marchandise. Ya bunayya, e he ma ɓiyam, o wi on, ihdir, tawe, aljanaiza, gosɗele. Kala ɗo jiiɗa mayde waɗi, ya hawroy hen. Wala tahdur, wata tawe, al irsa, dewle. Dewle sone mbaɗa, wata tawe. Fa innal janaiza, gosɗele, tuzkiruka, ene siftinma, al akhirata, l'akhara. Wal irsa, dewle, yushika, ene tuynuma, ad-dunya, aduna. Kala nde jaaɗa yange, tuyo aduna arane ma. Wawi wata ɓiɗɗo tawe. O ya bunayya, e he ma ɓiyam, la takun, wata laato, a ajaza min hadha dike, ngal ɗo ngoriyal. Alladhi, ngal ngoriyal, yusawwitu, ngal ene joggina, bil ashari, e wendogo, e wendogoji, wa anta, tawa an, na'imun, aɗa ɗani, ala firashika, e dow ndaɗɗudi ma. O wi, ya bunayya, e he ma ɓiyam, ko mbiyatumami de, la tuakhiri tawbata, wata nemnu tuubu ɓuya, ha janngo mi tuuba, ha mi mawna mi tuuba. Fa innal mawta, maayde de, yaati, arata, baghtatan, koye juure. Maayde arata koye juure. Kono noon anani de juure nde, ka anda heure o. Heure o de woni ma anda. So subaka walla so kikiri. Kono ko wiyete maayde bettanko, anani de haqqillante ne andi. Ɗum ɗon kam sa ndaari woodani. Joni joni sa udditi radio, a yirli a waɗi e communiqué radio Mali, a nanan toon giƴe en 10 ne maayi. Holno ɗum bettirma? Ɗum bettanima. A nani de ko heure o bettata, kono maayde bettani. Ɗum woni ko wi, ya bunayya, e he ma ɓiyam, la targhab, wata reerɗu, fi wuddi, e gilli, aljahili, majjuɗo. Fa yara, o yiya, annaka an tarda, aɗa wela, amalahu, golle makko. Ya bunayya, e he ma ɓiyam, kori, ittaqillaha, hul Allah. Wala turin nasa, Wata hollu yimɓe, annaka an takhsha, aɗa huli Allah. Li yukrimuka, haɓe teddinirma, bi dhalika, e ko kollata yimɓe ɓe ko, wa qalbuka, tawa ɓernde ma nde fajirun ko suusnde Allah. Wata wa noon. Ya bunayya, yehe ma ɓiyam. Min bamma Luqmana, ma nadimtu, mi meeɗa nimsude ala sumti e deƴƴere. Qattu, hay ñande gootel. Mi yiya huunde tan mi waasa haalde. Nimsam meeɗa are am. Fa innal kalama, haala, ida kana, so haala woni, laatima min fiddatin, jeya ko e kaalis, kana laato assukutu deƴƴere min dhahabin koye kaŋŋe jeya. Ya bunayya, e he ma ɓiyam. I'tazil, follo woɗɗito, asharra, wororde. Kama ya'taziluka, hono no wororde follorto ma. Fa inna sharra, wororde, khuliqa, taganama, li sharri, wonande wo joom wororde. Wororde tagana tan ko joom wororde. Ya bunayya, e he ma ɓiyam. Alayka, mi wasiyimama. Mi yamirima. Bi majalisi, e batirɗe al ulama'i, annduɓe. Nde tawɗa annduɓe ne jooɗi jooɗo. Wastami'i, kettoɗa. Kalama, haala al hukama'i, famɓe. Fa inna Allaha ta'ala, Allah towɗo o, yuhyil arda, omo yuhyil qalba, omo wurtina ɓernde al mayyita, maynde, bi nuri, e annora al hikmati, gandal. Kama yuhyi, hono kanko Allah wurtirta al arda, leydi al maytata, mayndi, bi wabili, e ngatamare al matari, toɓo. O wi ɓiɗɗo o, fa inna man kadaba, kala penɗo, dhahaba, yaha ma u ndiyam waji yeeso makko. Sa wiyama ka peno, yiyam yeeso ma yehi, ɗum firtata ka jogota ko teddungal. Wa man sa'a khuluquhu, o wi ɓiɗɗo o, kala mo jikku mum boni, kasura, heewa, ghammuhu, anani de sunnu jomum. Neɗɗo bonɗo jikku, ne jiiɓa to, ne jibta, mum ne heewi anani de caɗele. Wa naqlu sukhuri, o wi ɓiɗɗo egginde mi kaaƴe mawɗe. Min mawdi'i, ha ɗo ɗe ngoni ɗo. Aysaru, ɓuri newaade, min ifhami, e famnude, man la yafhamu, mo famata. Ya bunayya, e hey ma ɓiyam, la tursil, wata nel rasula, nelaɗo, jahilan, majjuɗo. Wata nel nelaɗo majjuɗo. Fa in lam tajid, sa dañani, hakiman, gandu, fa kun, laato, rasula, ka nelaɗo, nafsika, hoore ma. Ya bunayya, e hey ma ɓiyam, la tanki, wata res, amata, korɗo, gayrika, ko jiida e ma. Wata res korɗo janano, fa turisu, dontina, banika, ɓiɓɓe ma kebdata e korɗo janano ɓe, nande huznan, sunnu, tawilan, juɗɗo. Ya bunayya, e he ma ɓiyam, ya'ati, ene jogore aroyde, alan nasi, e dow yimɓe, zamanu, sanga, la tuqirru, ɓuuɓata, fihi, on sanga, aynu, yitere, halimun, muñɗo. Ya bunayya, e he ma ɓiyam, ikhtar, suɓo, al majalisa, batirɗe. O wi ɓiɗɗo yo ndar batirɗe, yo ndar ɗo yewtete, ala aynika, e yitere ma. Fa idha ra'ayta al majlisa, sa yi batirgal, yuzkaru, ene jangte, fihi, e batirgal he, Allahu, Allah, azza wa jalla, fajlis, jooɗoto, ma'ahum, wondude e maɓɓe. Fa innaka an in takun aliman, so tawama ka gando, yanfa'uka, nafma, ilmuka, gandal ma. A nani de, wa in taku, sa laatima, ghabiyan, ka majjuɗo, yuallimuka, anduɓe jodiɗa ɓe gandinma. Wa an yattali Allahu, armande Allah ƴelliti, alayhi azza wa jalla, alayhim, e dow anduɓe ɓe, bi rahmatin, e yurmede, tusibka, yurmede nde heɓma, ma'ahum, wondude e maɓɓe. Ya bunayya, e he ma ɓiyam, la tajlis, wata jooɗo, fil majlis, e batirde, alladhi, nden batirde, la yuzkaru, jangtetake, fihi, e mayre, Allahu azza wa jalla. Fa innaka an, in taku, sa laatima, aliman, ka gando, a jooɗima e batu mo Allah jangtetake, la yanfa'uka, nafatama, ilmuka, gandal ma. Wa in taku, sa laatima, ghabiyan, ka majjiɗo, yaziduka, ɓe jooɗiɗa ɓe ɓeydanma, ghabawatan, majjere. En yattali Allahu, armande Allah ƴelliti, alayhim, e batu o, ba'da zalika, caggal ɗum, bi sukhɗin, e lebte, yusibka, lebte ɗe keɓma, ma'ahum, wondude e maɓɓe. Ya bunayya, e hey ma ɓiyam, kori la ya'kul, wata ñam, ta'amaka, ñamde ma, Illal atqiya, so wonaa hulɓe Allah. O wi ɓiɗɗo o, wa shawir, diisno, fi amrika, e kabaaru ma, al ulama, a annduɓe. O wi ɓiɗɗo o, ya bunayya, e hema ɓiyam, inna dunya, o aduna, baharun, ko maayo, amiqun, luggiɗungo, wa qad ghariqa fihi, yoolima e maayo he, nasun, yimɓe, kasirun, heewɓe. O wi ɓiɗɗo o, faj'al, waɗ, safinataka, laana ma, fiha, e aduna, taqwallahi, ko kulol Allah. Wa hashwuha, loowdi laana ka, al imanu biha, ko gonɗinde Allah. Wa shira'uha, mbiruuji laana ka, attawakkulu, ko hoolaade, alallahi, Allah. La'allaka, mbele aan, tanju, aɗa daɗa. Ya bunayya, e hema ɓiyam, ma kaaldoowo e ma o. Hamaltu, mi roondiima, aljandala, ko ɓuri teddude, wal hadida, e kaaƴe. Kono noon, falam ahmil, mi roondaaki, shay'an, huunde, asqala, ɓurnde teddude, min jaari, e koddiiɗo, assuu'i, bon. O wi o meeɗaa yi hono koddiiɗo bonɗo e teddude. Huunde fof roondiima, kono noon o meeɗaa yi hono koddiiɗo bonɗo e teddude. Wa zuqtul mirarata, mi meeɗi kala ko haaɗi. Mi waɗi e hunuko kam kulluha fof. Falam azuq, mi meeɗaani, ashaddu, ko ɓuri sattude, minal faqri, e basal. Huunde fof basal, a nani de ɓuri haaɗde. Ya bunayya, e hema ɓiyam, innal hikmata, ganndal, ajalasat, joƴƴini, almasakina, miskineeɓe, majalisa, jonde, almuluka, laamɓe. A nani de ɓii miskino, mo anndaa hay huunde, mo baamun alaa hay huunde, jannga waawa jooɗoo ɗo laamɓe njooɗotono, alaa ko hokkata ɗum neɗɗo so wonaa ganndal. Ya bunayya, e hema ɓiyam, la tata'allam, wata anndino, ma la ta'lam, ka anndaa, hatta ta'mala, haa ngollira, bima ta'lamu, ko ngannduɗaa ko. Hade ma ɓeydude ganndal, seeɗa njogiɗaa o, gollir ɗum tawo. Ya bunayya, e hema ɓiyam, ida aratta, sa yiɗi, an tu'akhi, nde musoɗitta, mbatta sehil, rajulan, gorko. A nani de ni mbatta sehil gorko. Fa aghdibu, tikkin mo tawo. Neɗɗo ne wonde ma hade mo wondude, waɗ feere tikkina mo. A nani de, fa aghdibu, a nani de tikkin mo qabla dhalika. Fa in ansafaka, so laaɓiima, inda ghadabihi, saanga tikkere nde tikkinɗaa mo o sali, feewi, wattu mo sehil ma. Wa illa, so tawi a tikkinii mo o tikki, awa fahdaru, reento mo. Ya bunayya, e hema ɓiyam, innaka, aan, munzu, gila, nazalta, njippiɗaa, ila duniya, e aduna, istadbartaha, ndonkitiɗaa aduna. O wi ɓiɗɗo o, ñande neɗɗo feeña e aduna, ñande mum joomum ronkitiima aduna. Wastaqbaltal akhirata, huccitanii laahara. Ngam fodde ko njibinaɗaa ɗo, poofa ngel poofataa ɗo ngel, ustiya poofaali ɗi kokkanoɗaa ɗi. Wadde ko laakara paaɗaa. A nani de, ɗum woni ko, a nani de, fa daarun, galle, anta, aan, ilayha, ko faade to mum, tasiru, aɗa yaha. Galle nana aɗa faye galle he. O wi ɓiɗɗo o, aqrabu, on ɓuri ɓallaade, min daarin, immaade e galle, anta, aan, tarhalu, ma aɗa immo, aɗa hirnda, anha, ga mum. A feeñani aduna, paaɗa tan hankadi ko laakara. To paaɗa to ɓuri ɓallaade e ka ngonka ga. Haala ka ko ɗum firtata. A nani de, ɗum woni ko o wi. O ya bunayya, e hema ɓiyam, ko mbiyatomaami, awwid lisanaka, wownu ɗemngal ma ngal, an yaqula, nde mbiyata toujours, Allahumma ghfir li, e joomam yaafo. Daiman aɗa wiyani, fa inna lillahi sa'ati, Allah ne jogii leeruuji, la taruddu, ruttotaako, ya, a nani de, duwaaw makko ruttotaako. Ya bunayya, e ma ɓiyam, a iyyaka, mi wasiimaama, dayna, e ñamaande, fay ko yaram annahaari, ñalawma, wa hammul leyli, ko nani de, ko himmeeji jamma. Ya bunayya, e ma ɓiyam, irjillaha, jorto Allah. Jorto Allah. Raja'an, jorto ko ngannduɗaa, la yujri'uka, wurtataama, ala ma'siyati, e woofde Allah. Jorto Allah, jortogol ngol ngannduɗaa wurtataama e woofde Allah. Wa khifillaha, hul Allah. Khawfan, kulol ngol ngannduɗaa, la yu'ayyisuka, ɗamtintaama, min rahmati, e yurmeende Allah. Ila ghayri dhalika, ko jiidaa e ɗum ɗo, e waajuuji keewɗi ɗi o wadde ɓiɗɗo o. Wa wassayna al insana, min mbasiyiima neɗɗo, a nanii de, bi walidayhi, jinnaaɗo makko. Hamalatu, roondi mo mo, ummuhu, yummakko. Fa wahanat, yumma o lo'i. Wahanan, loore. Ala wahanin, e dow loore. Yumma lo'a nde woni reedu. Yumma lo'a saanga nde ŋatiwere heɓi ɗum. Yumma lo'a saanga nde jibintuma. Wa fisaluhu, ento makko, fi amayni, ko e nder duuɓi 2. An ushkur li, yettanam, wa li walidayka, e jinnaaɓe ma. Almasiru, ruttorde, ilayya, fewti ko to am. Allah wi, wa in jahadaka, so jinnaaɓe ma ɗiɗo kaɓe ma, ala, e dow, an tushrika bi, nde ndenndidinta e am, ma laysa laka, ko alanaama, ilmun, ganndal, bihi, e muɗum, fala tuti'huma, wata ɗofto jinnaaɓe ɓe ɗiɗo e ɗum ɗon. Kono de, wa sahibhuma, wonde maɓɓe, fi dunya, to aduna, ma'rufan, no moƴƴiri. Wattabi, rew, sabila, laawol, man anaba, mo ne rutto, ilayya, fewde am. Summa marji'ukum, ruttorde mon, ilayya, fewti ko to am. Fa unabbi'ukum, mi feññinana on, bima kuntum, ko laatinoɗon, ta'maluna, oɗon golla. A bunayya, ehe ma ɓiyam. Innaha, a nanii de ay geɗel bonngel. A nanii de ɗum woni ko wi in taku, so laatiima, misqalu, ko fodde habbatin, gabbel, min khardalin, immaade e neengu, fatakun, gabbel neengu ngel woni, fi sakhratin, e hayre, aw fi samawati, walla dow asamanuuji, aw fil ardi, walla e leyɗeele. Ya'ti Llahu, ma Allah addu, biha, e bonngel ngel, te o hasbu ma e dow maggel. Inna Allaha, Allah, latifun, ko newaniiɗo yaltinde ngel, khabirun, kumpitiiɗo. Ya bunayya, ehe ma ɓiyam, aqimi salata, ñimni julde. Wa amur, yamir, bil ma'rufi, ko moƴƴi. Wanha, haɗ, anil munkari, ko boni. Wasbir, muñ, ala, e dow ma asabaka, ko ne heɓ ma e ko jamirta e ko kaɗata ko. Inna dhalika al madhkur, ko jangta ɗo ko, min azmi, ko ko ɓuri feɗɗiteede, al umuri, fiyakuuji. Wala tusa'ir, o wi ɓiɗɗo o wata ooñ, khaddaka, koɓal ma, linnasi, wonande yimɓe. Wata ooñ daande ma aɗa ñaaƴa e dow yimɓe sabu mawnikinaare. Wala tamshi, wata yaa, fil ardi, e leydi, marahan, e ñaajje. Inna Allaha, Allah, la yuhibbu, Allah yiɗa, kulla mukhtalin, kala ñaaƴo, fakhurin, basotooɗo. Waqsid, hakino, fi mashika, e yaadu ma, hakkunde heñaare e yaalde jam jam, tawno wonde e neɗɗankaagal. Waghdud, meernu, lesɗin, min sawtika, e sawtuwol ma. Inna ankara, ko ɓuri añeede, al aswati, sawtuuji, la sawtu, ko daande, al hamiri, mbabba. Awwaluhu, arwande daande mbabba, zafirun, ko ŋaakaali. Wa akhiruhu, sakket ŋaakaali ɗi, shahiqun, ko ƴekkitaali. Yimɓe jahannama de ko noon mbayi. Alam taraw, mata annda, anna Allaha, Allah, sakhkhara lakum, Allah eltani on, ma fi samawati, an naftoroɗon, wa ma fil ardi, e ko woni leyde, min assimari wal anhari wad dawabi. Wa asbagha, Allah timmini, alaykum, e dow mon, ni'amahu, neemaaji makko, zahiratan, feeñde, wa batinatan, suuɗaade. Wa minan nasi, ene makkanaaɓe, man yujadilu, ɓe ne pooɗondire, fillahi, Allah, pooɗondirgol, bi ghayri ilmin, ko aldaa e ganndal, wala hudan, wona peewal gimmoringal to Nelaaɗo, wala kitabin, wona deftere, munirin, jalbunde, anzalahu Allahu, bal bittaqlidi. Wa idha qila lahum, so ɓe mbiyanaama, ittabi'u, ndewe, ma anzala Allahu, ko Allah jippini, qalu, ɓe mbiya, bal, ɗaccu, nattabi'u, miɗen ndewa, ma wajadna, ko min tawi, aba'ana, waabiraaɓe amen, alayhi, e rewde ɗum. Allah wi, ayattabi'unahu, ɓe ndewane waabiraaɓe ɓe, walaw kana, hay so laatiima, ash-shaytanu, shaytaane, yad'uhum, ene nodda ɓe, ila, fewde, adhabi, lepte, as-sa'iri, cukku, a nanii de, kuɓɓooje. Wa man yuslim, kala de mo jebbiri, wajhahu, yeeso mum, ila Allahi, fewde Allah, o jaɓi ɗoftaade Allah, wa huwa, kanko ɗoftiiɗo Allah o, muhsinun, omo moƴƴini jaɓde ngootimpaago Allah. Allah wi, faqad istamsaka, on de nanngi, bil urwati, e fimde, al wusqa, tinde, taƴgol alanaande, wa aqibatu, battande, al umuri, fiyakuuji, ila Allahi, fewti ko to Allah. Wa man kafara, kala jedduɗo, fala yuhzinka, wata mette, wata sunnine, an o Muhammad, kufruhu, jeddugol joomum. Marji'uhum, ruttorde maɓɓe, ilayna, fewti ko to amen. Fa nunabbi'uhum, min peññinana ɓe, bima kanu, ko ɓe laatino, bima amilu, ko ɓe ngolli. Inna Allaha, Allah, alimun, ko ganndo, bi zati suduri, ko woni e nder becce. Allah wi, numatti'uhum, min dakmita ɓe, qalilan, seeɗa, fodde ko ñalawmaaji ɓe nguurata. Summa nadtarruhum, min ɗooña ɓe to laakhara, ila, fewde, adabin, lepte, ghalizin, cattuɗe, la yajiduna anhu mahisan. Wala in sa'altahum, wallahi sa woodi lamndaade ɓe, man khalaqa samawati, hol tagɗo asamanuuji, wal arda, e leyɗeele, la yaqulunna, ma ɓe mbi, Allahu, ko Allah. Qul, wi, alhamdulillahi, jettoode ngoodani Allah, ala zuhuril hujjati, e feeñde hujja, alayhim, e maɓɓe, bit tawhidi, e ngootimpaagu Allah, bal, ɗaccu, aksaruhum, ko heewe maɓɓe, la ya'lamuna, ngannda waɗɗogol ananiide hujjaaji ɗi, ma fi samawati, ko woni e asamanuuji, wa ma fil ardi, e ko woni e leyɗeele, lillahi, ko Allah jeyi, milkan, to jeyal, wa khilqan, e to tago, wa abidan, e njiyaagu. Fala yastahiqqu, jojjata, al ibadata, dewal, fihima, e asamaan e leydi, ghayruhu, ko wona Allah. Inna Allaha, Allah, huwal ghaniyyu, kanko woni galo jondiniiɗo ga tagoore makko, alhamidu, jetteteeɗo. Allah wi, walaw anna, sinno, ma fil ardi, ko woni e leydi, min shajaratin, e leɗɗe, aqlamun, mbattaama kuɗi, wal bahru, maayo, a nani de, yamudduhu, o ɓeyda maayo ngo, min ba'dihi, caggal ɓeeɓde maayo adango ngo, sab'atu abhurin, maaje jeeɗiɗi, watte ngombude, ma nafidat, ɗum gasata, gaynata, kalimatullahi, konnguɗi Allah, al mu'abbaru biha, woni firtire an ma'lumati, ga gannde Allah. Inna Allaha, Allah, azizun, ko tedduɗo, hakimun, karallo. Ma khalqukum, wona tago mon, wala ba'sukum, wona immitinde on, nafsin, way kono fittaandu, wahidatin, wooturu. Ayi, enen pop immitinde en, way Allah kono imminde fittaandu wooturu ni. A nani de, ɗum woni koɓe imminde fittaandu wooturu, noon tan ɗum waye makko. Sababu nuzuliha, addani jippugol oɗo aaya, anna Ubayya ibn Khalaf, oɗo keefeero, wa jama'atin, e dental, qalu linnabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, ɓe mbiyani annabi, inna Allaha, Allah, khalaqana, o tagi en, atwaran, hen saanga, nutfatan, ken toɓɓe, summa alaqatan, waɗa en keɗɗe, summa mudghatan, waɗa en kuse tew, summa idaman, watta en ƴiye, summa taqulu, an Muhammad, mbiya, inna, enen, nub'asu, eɗen gimmitine, khalqan, tago, jadidan, heso, jami'an, enen fof, fi sa'atin, e leer, wahidatin, gooto. A nani ɓe mbini Nelaaɗo Allah, fa nazala, jippi, wal ma'ana anna Allaha, Allah, la yas'abu, sattata, alayhi, e makko, shay'un, hay hunde, bal ɗaccu khalqu, tageede, al alami, windere nde, wa ba'sihi, e immitinde nde, bi rimmati, haajande Allah, ka khalqi, way kono tago, nafsin, fittaandu, wahidatin, wooturu, ba'siha, immitinde fittaandu ndu. A nani de, ɗum woni ko wi, inna Allaha, Allah, sami'un, ko nanoowo, basirun, jiyoowo. Alam tara, mata annda, anna Allaha, Allah, yulijul layla, omo nanna jamma, fin nahari, e nder ñalawma, wa yulijun nahara, o nanna ñalawma, fil layli, e jamma, wa sakhara shamsa, Allah elti naange, wal qamara, e lewru, kullun, kala gootel e naange nge e lewru ndu, yajri, ene doga e laawol mum, ila ajalin, haa lajal, musamman, ginnangal. Wa anna Allaha, Allah, bima ta'maluna, ko ngolloton, khabirun, omo humpiti. Dhalika al madhkur, ko jangta ɗo ko, bi anna Allaha, Allah, huwal haqqu, kanko woni goonga, as-sabitu, tabitto, wa anna ma yad'una, ay ko ɓe ndewata, min dunihi, ga Allah, al batilu, ko meere, ko ko iwata, wa anna Allaha, Allah, a nani de, Allah, huwal aliyyu, kanko woni towirɗo poolgu e dow tagoore makko, al kabiru, mawɗo, mo ngannduɗaa hay huunde ronkata. Alam tara, mata annda, annal fulka, laaɗe, tajri, eɗe laylayta, fil bahari, e dow maayo, bi ni'matillahi, e neemaaji Allah, li yuriyakum, haa Allah holla on, min ayatihi, e dalillaaji tindinooje kattanɗe makko. Inna fi dhalika, woni e ko jangta ɗo ko, ina la ayatin, teskuyaaji, li kulli sabbarin, wonande kala kewɗo muñde, an maasillahi, ga goofi Allah, shakurin, jettoowo neemaaji Allah. Allah wi, wa idha ghashiyahum, so hippi heeferɓe, mawjun, pempeƴƴe, kazzulali, baaɗe no kaaƴe mawɗe ni, da'awullaha, ɓe nodda Allah, mukhlisina, eɓe laɓɓini, addiina, noddugol, lahu, wonande Allah. Falamma najjahum, nden Allah dandiɓe, ilal barri, to jeeri, fa minhum, ene e maɓɓe, muqtasidun, kakindiiɗo hakkunde keefeeru e limanaagal. Won heddiiɓe heen, haaju mumen wonaani e Allah ni. Wa ma yajhadu, yeddata, bi ayatina, e aayeeje amen, illa, so wona, kullu khattarin, kala keewɗo janfaade, kafurin, jeddoowo neemaaji Allah. Ya ayyuhan nasu, e hey mon yimɓe, ittaqu, kule, rabbakum, joom mon, wakhshaw, kule, yawman, ñalawma, jinnaaɗo, an waladi, wala mawludun, wona ɓiɗɗo, huwa, ɓiɗɗo o, jazin, omo nafa, omo yona, an walidihi, ga jinnaaɗo makko, fiihi, e on ñalawma, shay'an, hay huunde. E pittaali heeferɓe nafondirta, kono pittaali juulɓe nafondira ga aduna ga haa nafondiroya darnga. Inna wa'dallahi, fodoore Allah e immital haqqun ko goonga. Allah wi, fala taghurrannakum, wata hoomtu on, alhayatu dunya, nguurndam aduna waasde, ndewon nguurndam aduna, mbaason rewde Allah. Wala yaghurrannakum, wata hoomtu on, algharuru, koomtoowo hono Ibliisa, billahi, e Allah. Muñal Allah e ma, accugol Allah e ma, wata ɗum addan Ibliisa hoomtude ma. Inna Allaha, Allah, indahu, ene tawee to makko to, ilmu, ganndal, as-sa'ati, darnga. Holnde darnga daroto, ɗum ko Allah tan anndi. Wa yunazzilu, Allah ene jippina, al-ghaysa, toɓo. Holnde toɓo ngo arata, kanko Allah anndi. Wa ya'lamu, Allah ene anndi, ma fil arhami, ko wone nder ranngaaji. Ko gorko woni toon ne, ko debbo woni toon ne, ko gootel ne, ko ɗiɗon. Ɗum Allah ne anndi ɗum. Wa ma tadri, holko anndinta, nafsun, fittaandu, maada taksibu, holko faggitto, gadan, janngo. Neɗɗo ngannduɗaa koko weeti, kono ko hiirantuma kay ɗum a annda. Ko Allah anndi ɗum. A nani de, ɗum woni ko wi. Wa ma tadri, holko anndinta, nafsun, fittaandu, hoko anndinta neɗɗo, bi ayyi ardin, hol leydi, tamuutu, ndi o jogori maayoyde e mum. Neɗɗo annda to maayata. Ngannduɗaa ko ɗo njibinaɗaa, to njeeɗaa ɗo, to njibinaɗaa ɗo. Kono to maayata, ɗum ko Allah tan anndi ɗum. Ɗum woni ko wi. Inna Allaha, Allah, alimun, ko ganndo huunde fof, khabirun, kumpitiiɗo. A nani de, ɗum woni ko wi Suratu Sajdati, makkiyatun, wa hiya 30 aya. Bismillahir Rahmanir Rahim. O warata haalama fi fadliha, e ɓure nde ɗo simoore, ahadisun, hadiseeje. Minha, ene jeyaa e hadiseeje ɗe, ma fi sahihi an Ibni Abbasin, anna Rasulallahi, nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, kana, o laatinooma, yaqra'u, omo jannga, fi salatil fajri, e juulde fajri, yawmil jumu'ati, ñande aljuma, alif lam mim tanzilul kitabi sajda. A nani de darnde adanere, o adda nde ɗo simoore, darnde ɗimmere, wa hal ata alal insani hinun min ad-dahri. Wa qad akhadha bi hadha al-hadith. Ene nannge oɗo hadis, al imam Shafi'i, Imam Shafi'i radiyallahu anhu. Allah e Allah, mi yi Shafi'iyankooɓe, e ɓena koddi e amen, ɗo min ngoni Bamako ɗo, galle Ba Ibrahima ɗo. Mi siida maɓɓe nan ɗon. Kala aljuma fajiri, ɗeɗo cimooje ɗiɗi ɓe njuulirta fajiri. Eyi, ɗeɗo cimooje ɗiɗi. Ko ngonanmi toon ko, ko mi teski haa laaɓi mi cer. Aljuma fajiri mum, alif lam oɗo sajada, e hal ata alal insan, sa'aaji ɓe mbaɗa oɗo, ndeɗo simoore, ɓe ngadda darnde ɗimmere, tabaraka alladhi biyadihil mulk. Nani ɗum woni ko haal yewtidi me maɓɓe kay, tawmi ɓe ko ɓe Shafi'iya. Waɗi ha. A nani de ɗum woni ko wa qad akhadha bi hada, nani de radiyallahu anhu. Kono noon walam yu'khadh bihi Malik. Imamu Malik nangani hadise. Enen Malikiyankooɓe, fajiri aljuma e ko wona aljuma ko welma fof ko ɗum janngata. Li adami istimraril amali alayhi. Addani Maliki wasde gollirde hadis o, ko hadis o wasde ñiiɓde gollirde mo. Wa min ha ene jeyaa heen, annahu sallallahu alayhi wa sallam, kanko nelaaɗo Allah, kana o laatinooma la yanamu o ɗaanotaako, hatta yaqra'a ha o jannga, Alif lam mim tanzilu sajda. Haw jannga nde ɗo simoore. Wa tabaraka alladi biyadihi lmulku. O jannga ɗe ɗo. Woɓɓe mbi o waɗatno ɗum ni ko darɗe. Darnde adanere, o adda suratu sajda. Darnde ɗimmere, o adda tabaraka alladi biyadihi lmulku. Wa tusamma aydan lmunjiyata. E nde wiye dandoore. Li annaha, sabu nde ɗo simoore, ihdal munjiyati, ko gootel e dandooji assab'i jeeɗiɗi e Qur'aana, ɗe mbiyetee ko dandooje. Wa hiya, ɗen haadihi suura, nde ɗo simoore mbiya go'o, suuratu Yaasin, suuratu Dukhaani, suuratul Waaqiya, hal ata alal insaan, wal tabaaraka alladi biyadihi lmulku, suuratul Buruuj. Ɗee ɗo simooje jeeɗiɗi. Kala kay baawɗo toppitaade ɗe, a yiyan nafoore majje caro. Huunde ɓuraani ɗum sellude. A nani ɗee ɗo jeeɗiɗi, Nelaaɗo Allah anndi ɗe mbiyetee ko dandooje. Ndannduma bone aduna e ngoƴa laakara. Ɗum ne heɓo e majje. Ɗum lima warata sabu ko haala an Khalid ibn Ma'adana. Ga oɗo gorko annahu qaala o wi, "Iqra'ul munjiyata." Njannge dandooji. Ndande simoore dandoore. Njannge simoore dandoore. Wa hiya kayre alif lam mim tanzilu. Fa innahu balagani. O wi yettimomo, anna rajulan gorko kana laatinooma, yaqra'uha ene jannga nde ɗo simoore tan. A nani de, on yaqra'uha ma yaqra'u shay'an. O janngata hay huunde gayraha ko wona nde ɗo. A nani de, ɗum woni ko wi. Kana o laatinooma, kasiru omo heewi alkhataya goofi. Fa nasharat simoore nde werti, janahaha bibje muɗum alayhi e goofi ɗi. Wa qalat simoore nde wi, "Rabbi jooman ighfir lahu yaafo mo. Fa innahu oɗo kana o laatima, yuksiru mo hebbina qira'ati janngude mi." Shafa'aha rabbu, Allah jaɓani mo tefoore fiihi. A nani de joom bonɗi o. Wa qala Allah wi, "Uktubu, uktubu, uktubu lahu, mbindane mo bi kulli khati'atin, kala goofol hasanatan moƴƴere. Warfa'u lahu, ɓamtane mo darajatan daraja." Ɗum ɗo noon, non wimi en ñande ni de. Wata nan ɗee ɗo cimooje tan. Wiyaama oɗo ne heewi goofi. Nde mballi ɗum iwi hen. Njaha aɗa jannga nde ɗo simoore, aɗa golla ko boni. Mbiya ko tafsirooɓe mbi noon. Ɗum haala kadi. Neɗɗo a moƴƴan dartan moƴƴude. Kadi darta moƴƴondirde e Allah. Caggal nde moƴƴuɗa, dartuɗa moƴƴude, darta moƴƴondirde e Allah. E nder dartugol ma moƴƴondirgol e Allah ngol, pergitte goɗɗe nana e ma hade ma maayde Allah ittan ma. Kono nana ɗum ɗo haale tan gonta humtuba yiilo. Ɗum haala kadi. Kaalen haalaaka caw. Kaali sen kaalani moƴƴani, sen kaalani moƴƴani caw. Aw, bismillahir rahman, makki, anandi suratu sajdati makkiyatun. Wa hiya thalathuna. Arrahman arrahim. Bismillahi ko inde Allah. Arrahmani ko inde Allah. Arrahimi ko inde Allah. Allah wi alif lam mim. Allahu a'lamu bi muradihi bih. Tanzilu jippingol. Alkitabi deftere Qur'ana. Andude la rayba sikke ala. Fihi e Qur'ana. Min rabbi nde immori ko to jeyɗo al alamina windere. Am ɗaccu yaquluna heferɓe ne mbiya, "Iftarahu Muhammad," fepindi Qur'ana. Allah wi ala, o fepindaki Qur'ana. Bal ɗaccu huwa Qur'ana. Alhaqqu ko goonga. Te goonga o ganda min rabbika immori ko to joome. Li tundira ha jertinira bihi e Qur'ana o. Qawman yimɓe, ma atahum arani e maɓɓe, min nadhirin e jertinowo, min qablika ko adima, la'allahum mbele kamɓe, yahtaduna eɓe peewira, bi indharika e jertingol ma. Allahu Allah, alladhi on Allah, khalaqa as-samawati, tagɗo asamanuji, wal arda e leyɗele, wa ma baynahuma, e ko woni hakkunde asamane leydi, fi sittati ayyamin, e nder fodde balɗe jeegom. Thumma stawa, Allah fanditi, alal arshi e al arshi makko, fanditogol ngol kanko hoore makko o handi. Ma lakum alana on, onon heferɓe Makka, min dunihi ga Allah, min waliyyin e keeɗo, mone walla on, wala shafi'in wana tefowo, mone duñal lebte ɗe ga moɗon. Afala tatadhakkaruna, ko haɗi miccoɗon, haɗi mbaccoɗon gonɗinon. Yudabbirul amra, Allah ne fewja geɗe, minas samaa'i, immaade e asamanuuji, ilal ardi, fewde e leydi, muddatu dunya, dumunna aduna, summa ya'ruju, omo ŋabbina, omo ruttina geɗe ɗe, ilayhi, fewde e makko, fi yawmin, e ñalawma, kana, laatiima, miqdaruhu, fodde ñalawma o, alfa sanatin, ko 1000 hitaande, mimma ta'udduna, immaade e ko limtoton e aduna. To suuratu Sala Sa'ilun, Allah wi ñalawma o wayi ko toon ko 50,000 sanatin, duuɓi 50,000. Wa huwa yawmal qiyama, ɗum woni ñalawma darnga, li shiddati, sabu sattude ahwalihi, kulol muɗum, bin nisbati ilal kafiri, ɗum ɗo de wiya tan ko keefeero. Wa ammal mu'minu, so tawde ko gooŋɗinɗo Allah, fa yakunu, darnga o ene laato, akhaffu alayhi, ene ɓuri hoyfude e makko, min salati, immaade e julde, maktubatin, farlaande, yusalliha, o juula julde nde, fi dunya, ga aduna ga, kama jaa fil hadisi. Zalika, on mon tagoowo pewjoowo, alimu, ko gannduɗo, al ghaybi, mbirniindi, wa shahadati, e ko feeñi, al azizu, tedduɗo, mo ngannduɗaa a watta e laamu mum ko jolaaka, arrahimu, jurmotooɗo yimɓe ɗoftiiɓe mum, alladhi, on Allah, ahsana, jonnuɗo, kulla shay'in, kala huunde, khalaqahu, tago mum, wa bada'a, o fuɗɗi, khalqal insani, tago neɗɗo, min tinin, immaade e ɓakkere, summa ja'ala, o waɗi, naslahu, geñgol neɗɗo o, min sulalatin, immaade e heɗɗere, min ma'in, heɗɗere immiinde e ndiyam, mahinin, koyɗam, mahinin, ananiide e looɗam, summa sawwahu, o fondi tago, ananiide e tago ngo, wa nafakha, o wutti, fi ruhihi, immaade e fittaandu iwnde e kattanɗe makko, wa ja'ala lakum, Allah waɗani on, as-sam'a, nanɗe, wal absara, e jiiɗe, wal af'idata, e ɓerɗe, qalilan ma, famɗi sanne, tashkuruna, ko njettoton Allah. Wa qalu, yedduɓe immital mbi, a idha dalalna, made so min majji, min mbirnima fil ardi, e leydi, bi an sirna turaban, min gonti leydi, mukhtalatan, leydi jillundi, bi turabiha, e leydi ƴiye ɗe, inna, minen, la fi khalqin, minen e tago, jadidin, heso, bal, ɗaccuhum, kamɓe, kafiruna, eɓe njeddi, bi liqa'i, e kawrangal, rabbihim, joomiɓe. Qul lahum, Muhammad, wiyamɓe, yatawaffakum, ene tama pittaali mon, ene tama pittaali mon, malakul mawti, malika mayde, kanko de nangata pittaali mon. Alladhi, on malika, wukkila, deennaɗo, bikum, e mon, e tamde pittaali mon. Summa, refti, turja'una, duttine ɗon, ila rabbikum, fewde e joom mon. Walaw tara, Allah wi Muhammad, saɗa yiyanno, idh, tuma, al mujrimuna, heeferɓe, nakisu, eɓe turi, ru'usihim, ko'e maɓɓe, inda rabbihim, to joomiɓe, haya'an, sabu hersude. Ɓe ngara to darnga, ɓe tura ko'e ɗe, sabu hersude. Ɓe mbiya, rabbana, joomi amen, absarna, min njii ko min njedduno e immital ko, wa sami'na, min nani immaade e ma gooŋɗude nelaaɓe ɓe min pennunooɓe. Jooni noon, aan Allah, farji'na, ruttin min to aduna, na'mal, min ngolla, salihan, golle moƴƴe, fiha, to aduna. Inna, minen de, muqinuna al ana, min njenanaama jooni. Allah wi, fama yanfa'uhum dhalika, ɗum de nafataɓe. Muhammad, nden de njiya huunde mawnde. Walaw shi'na, sinno min njolaama, la atayna, min kokkan, kulla nafsin, kala fittaandu, hudaha, peewal mum. Fanani de, fanahtadi, fanani de, fatahtadi bil imani wa ta'a. Walakin, kono, haqqa, jojji, alqawlu, konngol, minni, immoraade am ga, la amla anna, ma mi hebbin jahannama, jahannama, minal jinnati, immaade e yimɓe, minal jinnati, immaade e jinneeji, wan naasi, e yimɓe, ajma'ina, denndaangal. Min mbiyana ɓe so ɓe naati jahannama, fa zuqu, meeɗe leepte, bima nasitum, sabu ko ngaccuɗon gollande, liqa'a, kawrangal, yawmikum, ñalawma mon, haza, oɗo. Inna, minen, nasinakum, ko min oppooɓe on e nder leepte. Wa zuqu, meeɗe, azaba, leepte, alkhuldi, caasal, bima kuntum, sabu ko laatinoɗon, ta'maluna, oɗon golla. Allah wi, innama yu'minu, ay gooŋɗinta, bi ayatina, e aayeeje amen. Alladina, ko ɓeen, Ida zukkiru, so ɓe mbaajoraama, biha, e aayeeje ɗe, kharru, ɓe pukko, sujjadan, e ɓe cujji, wa sabbahu, ɓe cenna, bihamdi, e yettude, rabbihim, joomiiɓe, wa hum, kamɓe, la yastakbiruna, ɓe mawnikintaako, anil imani wa ta'ati. Allahu akbar. Allahu akbar. Ɗum woni ko wi, jama'u, ɓe ndenndini, fi sujudihim, e sujudaaji maɓɓe, bayna tanzihi, hakkunde sennude Allah, wal hamdi, e yettude Allah. Fattanzihu, sennude Allah ɗe, ene heɓire bi wad'i, e waɗde, al a'da'i, terɗe, alal ardi, e dow leydi. Ko cujjanta Allah, terɗe ma ɗe piyo e leydi ko, ɗum tan holli a jaɓi senugol Allah. E ɗum woni ko wi. A nani de, ɗum woni ko wi, wa bi qawlihim subhanallahi walhamdulillahi hasilun, ene gasi, bi qawlihim wa bihamdihi. Fa sujudu, sujjude, sujjande Allah. Yutlabu, ene darta, fiye sujudu, at tasbihu, sennude Allah, wa tahmidu, e yettude Allah. Wa yutlabu fihi aydan, ene yiɗa hen kadi, mimma warada, ko haala, addu'a'u, du'a'u, wa mimma warada, e ko haala, fima yuqalu, kone haale, fi sajadati, e sujuddaaji alqur'ani, Qur'ana. Allahumma, sa tawi ko Qur'ana janngata, sa sujji, ene yiɗa jannga oɗo du'a'u. Allahumma aktub li biha ajran, wa da'a anni biha wizran, waj'alha indaka zukhran, wa taqabbalha minni kama taqabbaltaha min abdika Dawuda alayhi salam. E ni woni du'a'u o. Ɗum woni ko wi, tatajafa, eɓe ngoɗɗitina, junubuhum, banngeeji maɓɓe, anil madaji'i, ga lelorɗe maɓɓe. Nani de, joomum acca lelnde mum, immo wona e rewde Allah, ɓen Allah mantata ɗo. A nani de, mawadi'ul idja'i bi firashiha li salatihim bil leyli, juulde ɓe jamma, tahajjudan, eɓe kenkiƴini. Ɓe ngimmoro jam jam, ɓe calligoro jam jam, ɓe ngona e rewirde Allah jam jam, tawa ɓe bonnata ɗoyɗi wonɓe e galle. Kono ano sa immima, kaktali ma, ñitte ma, kaɗa galle ɗanade. Sa heɓi baraji ko ndewɗa Allah ko, a heɓan bakkat de ko bonnuɗa ɗoyɗi ɗaniɓe ɓe ko. Nani de, ɗum woni ko wi. Saɗa teski mawɓe men no kaldata, ɓe mbiyata ma ko wujjude jamma, wujjude darɗe jamma. Gujjo moytoto, wadde an gujjowo darɗe jamma o moyto ceerno, wata bonnu ɗoyɗi galle, ha tan puf tan hay goto ɗon ka ɗanat. Wona noon. Yad'una, eɓe ndewa, rabbahum, joomiɓe, khawfan, e kulol, ɓe nde ɓe ndewata Allah jamma, eɓe kuli lepte Allah. Wa tama'an, eɓe ɗamini yurmede Allah. Te kadi wa yunfiquna, ɓe nafqa, mimma razaqnahum, immade ko min jeɗnoɓe. Allah wi, fala ta'lamu, anda, nafsum, fittandu, ma ukhfiya lahum, ko suuɗana rewoɓe Allah jamma, min qurrati, immade ɓuɓgol, a'yunin, yitere. Ko Allah moftani ɓe toon ko, ala hay goto anda. Jaza'an, ɗum ɗon ko jobdi, bima kanu, sabu ko ɓe laati, anani de, ya'maluna, eɓe golla. Allah wi, afa man kana, mate on laatiɗo mu'minan ko gonɗinɗo, ka man kana, omo waya on mo ganduɗa fasikan ko jaltuɗo ɗoftare. La yastawuna, potata. Sababu nuzuliha, addani jippogol oɗo ay, annahu kana bayna Ali ibn Abi Talibin, woni hakkunde Uqbat ibn Abi Mu'aydin. Oɗo Uqba, oɗo jannguɗen janden pewnunoɗo ñamde neddi nelaɗo Allah, ha sehil makko wi yo tutte nelaɗo Allah, tutaɗe dutte makko kuɓɓi mo. On woni ɗo. A nani de hakkunde makko e Seydina Ali, ɓe tanazu'un lurat. Fa qala al Walid ibn Uqbata, oɗo wiyani li Aliyin, wonande Aliyu, uskur, sukko, fa innaka sabiyun, an ka cukalel, wa ana min, wallahi, barke Allah, absatu minka, ɓurma labtude lisanan ɗemngal, wa ashda'u minka jananan, min ɓurma suusde ɓernde, wa amla'u minka hashwan, ɓurma hewde lowdi fil katibati, so mi hawre konu. Fa qala Aliyun, Seydina Ali wimo, Uskut, sukko, fa innaka, an, fasiqun, ka fasiqo. Wa hadhihi al aya, oɗo aya addi firo. Afanaj'alul muslimina kal mujrimina. Am hasiba alladhina ijtarahu sayyi'ati an naj'alahum kalladhina amanu wa amilus salihati sawa'un mahyahum wa mamatuhum. E ɗum woni koɓe, ɗum woni koɓe. A nani de, a nani de, a nani fa amma alladhina, so tawde ko ɓen amanu gonɗinɓe, wa amilus salihati, golli golle moƴƴe, falahum, ene wodani ɓe, jannatu aljanna, aljannaji alma'awa ñiɓe anande tapporde. Nuzulan, ɗum ɗon ko tawtari, bima kanu, sabu ko ɓe laatino, ya'maluna, eɓe golla. Wa amma alladhina, so tawde ko ɓen, fasaku, yaltuɓe ɗoftare, fa ma'awahum, janje maɓɓe, annaru, ko jeyge. Kullama aradu, kala nde ɓe jiɗi, an yakhruju, nde ɓe jaltata, minha, immade e jeyge nge, u'idu, ɓe duttine fiya e nder magge. Wa qila lahum, ɓe mbiyane, zuqu, meɗe, adaba, lebte, annari, jeyge, alladhi, ngel lebte jeyge, kuntum, nge laatino ɗon, tukazzibuna, oɗon penna, bihi, e muɗum. Ruwiya, habrama, annan nara, jeyge, tadribuhum, fiyaɓe, fa yartafi'una, kamɓe yimɓe wonɓe jeyge ɓe ngabba, ila tabaqatiha, fewde omboɗe jahannama ɓe ngoni o. Ta idha qarabu, ha so ɓe ɓallima, min babiha, damal ombode nde, wa aradu, kamɓe yimɓe jahannama ɓe, ɓe jiɗa, an yakhruju minha, nde ɓe jaltata e nder jahannama he, yadribuhum, fiyaɓe, lahabuha, lewlewndu jeyge jahannama, fa yahawuna, ɓe pukkoyo, ila qa'riha, to luggendi jahannama to. Wa hakaza, ko hono ni, yuf'alu bihim, ɓe mbaɗete abadan ha abada. Ɗum woni koɓe. Allah wi, a nani de, a nani, ɗum woni koɓe. Wala nuziqannahum, mamin menuɓe, min al azabi, immade e lebte, al adana, to kose. Ɗum woni lebte aduna. Duna ɗum ado al azabi, lebte al akbari, mawɗe. Allah wi, la'allahum, beele kamɓe, yarji'una, eɓe dutto. Wa man, hay goto ala, azlamu, ene ɓuri toñde, mimman, immorade on, zukkira, bajoraɗo, bi ayati, ayeje, rabbihi, jomiko, thumma, rifti, a'rada, o ngorni, an ha ga ayeje ɗe. Inna, minen, muntaqimuna, komin lebtoɓe, minal mujrimina, immade heferɓe. Wa laqad atayna, wallahi min kokki Musa, annabi Musa, alkitaba, deftere Tawreta. Allah wi nelaɗo Allah, fala takun, wata laato, fi miryatin, e sikke, min liqa'ihi. Wa qad iltaqaya, Musa e nelaɗo Allah jiidi, laylatal isra'i, jamma nelaɗo royra. Wa ja'alnahu, min mbaɗi Musa, walla deftere makko nde, hudan, ko nde peewal, li bani Israila, wonande ngol ɗo leñol. Wa ja'alna, min mbaɗi, minhum, e maɓɓe, ahimmatan, hohoɓe, yahduna nasa, ɓene pewna yimɓe, bi amrina, e yamirore amen, lamma sabaru, nden ɓe muñe diine maɓɓe, balawuji añɓe maɓɓe mbatta e maɓɓe. Wa kanu, ɓen laatima, yuqinuna, eɓe jenana, bi ayatina, e ayeje amen, addallati, tindinoje, ala qudratina, e kattanɗe amen, wa wahdaniyatina, e gotimpago amen. Inna rabbaka, joome, huwa, joome, yafsilu, woni ceerndowo, ñaawowo, baynahum, hakkunde maɓɓe, yawmal qiyamati, ñande darnga, fima kanu, ko ɓe laati, yakhtalifuna, eɓe luura, fihi, e muɗum. Awalam yahdi lahum, mete feeñanani heferɓe Makka, kam heewi, ahlakna, ko min kalki, min qablihim, ko adiɓe, minal quruni, immade e leƴƴi, bi kufrihim, sabu keferu ɓen, yamshuna, Makka naaɓe ene njaha, fi masakinihim, e koɗanɗe halkaɓe ɓe. Inna fi dhalika, woni e ko jangtaɗo ko, la ayatin, dalillaji tindinoji e kattanɗe Allah. Afala yasma'una, mate ɓe nanata, sama'an, nanɗe, tadabburin, teskogol, watti azina, waccogol. Awalam yaraw, mate ɓe ganda, anna minen nasuqu, miɗen cogga alma a ndiyam, ilal ardi, fewde e leydi, aljurusi, njorndi ndi ganduɗa hay hunde ala hen. Fa nukhriju bihi, min jaltina e ndiyam ɗam, zar'an, gaweje, Ta'kulu ñaama min, a nani de, ta'kulu ñaama, a nani de, minhu immaade gaweeje ɗe, an'amuhum, a nani de, neemoraaji maɓɓe, wa anfusuhum e ko'e maɓɓe. Fala yubsiruna, mate ɓe njiyata ɗum ɗo ɓe ngoonɗina. Wa yaquluna, ɓe mbiyana julɓe, mata holtuma, hadal fathu, nde ɗo ñaawoore hakkunde amen e mooɗon, in kuntum, son laatima, sadiqina, oɗon ngoonɗi. Qul wi yawmal fathi, ñalawma ñaawoore, jippogol leepte, la yanfa'u, nafata, alladina, ɓen, kafaru, yedduɓe, imanuhum, limanaagal mumen. Ñande mum so neɗɗo wi jaɓi Allah, Allah wi jaɓetaake. Wala hum, wona kamɓe, yunzaruna, eɓe muñane haa ɓe tuuba walla ɓe ngantina. Fa a'rid, ɗuurno, anhum, ga maɓɓe. Wantazir, jippo, sabbo, jippogol leepte e maɓɓe. Innahum, kamɓe, muntaziruna, ko ɓe sabbiiɓe, bika hadisu mawtin, eɓe ɗaminani ma maayde. Ay, ɗum woni ko wi. Defte ɗum tere. Suratul Ahzabi madaniyatun, 73 aya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Allah wi, ya ayyuhan nabiyyu, e hey ma annabi, ittaqillaha, duumo e hulde Allah. Ɗum ɗo ko annabi wiya, ɗum ɗo ko enen mbiya. Wala tuti, wata ɗoofto, alkafirina, heeferɓe. Lam yukhatibhu Allahu, Allah haaldaani e nelaaɗo o, kama khataba, hono no haaldiri, gayruhu, ko jiida e makko, minal anbiya, e annabaaɓe. Haysu qaala, Allah wiyata, ya Muusa, ya Isa, ya Daawuda. Ni tan o noddirta ɓe. Li kawnihi sallallahu alayhi wa sallam, laataade nelaaɗo Allah afdalul khalqi, kanko ɓuri tagoore nde pop alal itlaqi e welliteede. Fa khatabahu, Allah haaldiri e makko, bima yush'iru, ko ne tinna, bi ta'zimi, e mawnugol, wal ijlali, e mawnugol. Haysu qaala, Allah wiya mo, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhar rasulu. Ni de Allah wiyata mo e Qur'aana. Wa idha dhakara, so Allah jantima, ismahu, innde makko, sarihan, e laaɓtude. So Allah wii mo Muhammad e Qur'aana e laaɓtude, ardafahu, Allah rewna e Muhammad o, bima yush'iru, ko ne tinna, bi ta'zim, e manngu nelaaɗo Allah. A nani de, haysu qaala, Allah wi Muhammadun, ko rewni hen, ay rasulullahi, ko nelaaɗo Allah. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. E nani de, ɗum woni ko wi, ila gayri dhalik. E waɗi yaha. Nani de, wala to, nani de, inna Allaha, Allah, kana, o laatima, aliman, ko ganndo, hakiman, karalɗo. Allah wi Muhammad, wattabi, rew, ma yuha, ko wahaya, ilayka, fewde e ma, min rabbika, immaade to joome. Inna Allaha, Allah, kana, Allah siforima, alibi, khabiran, omo humpiti, bima ya'maluna, ko ɓe gollata. Wa tawakkal, hoolo, ala Allahi, Allah. Wa kafa, yoni, heƴi, billahi, Allah, wakilanteno wonande ma. Ma ja'ala Allahu, Allah de waɗanani, li rajulin, wonande gorko, min qalbayni, e haqqillaaji ɗiɗi, fi jawfi, e nder furkuru makko. Allah waɗanani ɗum hay gooto. Ɗum ɗo addani ɗum haaleede ko Abu Ma'marin, Jamil ibnu Ma'maril Fihriyi, ni o wiyete. Kana rajulan, ko gorko, o wonino ko gorko, labiban, ƴoƴƴo, hafizan, deenoowo, lima yasma'u, kala ko nani. So a haalni mo haala tan o reeni ka. Fa qalat Qurayshu, Qurayshiyankooɓe mbi, ma hafiza, reenani, Abu Ma'marin, oɗo gorko, hadhihi al ashya, ɗeɗo geɗe, illa, so wona, min ajli, batte, anna lahu, ene woodani mo, qalbayni, haqqillaaji ɗiɗi, walla a nani de, haqqillaaji ɗiɗi. Wa kana yaqulu, kanko goral ngal omo wiyanno, miɗa jogii haqqillaaji ɗiɗi, a aqilu bi kullin minhuma, haqqillaaji ɗiɗi, gootel en fof miɗa haqqilira, afdalu, gootel en ɓuri moƴƴude, min aqli Muhammadin, haqqille Muhammadu. Ƴeew haali ɗum. Falamma hazama Allahu al-mushrikin, nden he Allah fooli heeferɓe. Jooni nganndoton ko haqqille gooto o timmaani ni. Yawma Badri, ñande Badri. In hazama Abu Ma'marin, oɗo gorko folli, omo doga. Fa laqiyahu Abu Sufyana, Abu Sufyana hawre makko. Wa bi, nani de, ihda na'layhi, faɗo makko wooto, bi yadihi, ene junngo makko. Wal ukhra, wongo ngon, bi rijli, omo nannge e koyngal makko. Omo nanngi faɗo wooto, mo ɓoorni wooto. Fa qala lahu Abu Sufyana wi mo, ya Aba Ma'marin, ehe ma Aba Ma'mar, ma haalun naasi, yimɓe men ɓe holno ɓe ngoori toon? Qala, o wi, inhizimu, ɓe poolaama. Fa qala Abu Sufyana wi mo, ma baalu, hol alhaali ihda gootal na alayka paɗe ma, fi yadika ne junngo ma, wal ukhra wonngo ngon fi rijlika ene koyngal ma. Fa qala Abu Ma'marin, kanko Abu Ma'mar wi, ma shu'irtu mi tinaani, illa annahuma fi rijli. Min ka cikkannomi kanje ɗiɗi fof ɗe ngoni ko e koyngal am. A nani de? Fa alimu yawma idin, ɓe nganndi ñande heen, annahu law kana lahu qalbani, so mo joginoo haqqillaaji ɗiɗi, lama nasiya o yejjitta na alahu faɗo makko fi yadi e junngo makko. Nani ɗum woni ko, wa ma ja'ala, Allah waɗaani, azwajakum suddiiɓe mon, allaa'i ɓen tadharuna ɓe ndanndinɗon, minhunna immaade e munen, ummahatikum ko yummiraaɓe mon. Allah wi nanndidinde debbo mum e yummum, ɗum watta debbo o yumma. Ni de Allah wiiri, wa ma ja'ala, Allah waɗaani, ad'iyaakum ne'aaɓe mon walla mbiya nodditaaɓe mon, abna'akum ko ɓiɓɓe mooɗon. Zalikum ɗum mon qawlukum ko konnguɗi mon, bi afwahikum e kunuɗe mon. Qaalu ɓe mbi ɗum lamma tazawwaja annabiyu, nden annabi resi sallallahu alayhi wa sallam, a nani de imra'atu, a nani de ɗum woni ko wi, Zeynabu bintu Jahshin, allati oɗo Zeynab, kanat laatinooma imra'atu Zeyd ibn Harisa, kanko woni joom suudu Zeydu, alladi on Zeydu, tabannahu nabiyyu, annabi wonti ɓiyum sallallahu alayhi wa sallam. Qaalu heeferɓe mbi, tazawwaja Muhammadun, Muhammadu resti imra'ata debbo ibnihi ɓiyiko. Fa akdhabahumullahu ta'ala. Wallahu Allah yaqulu ene haala, alhaqqa goonga, wa huwa Allah yahdi omo fewna, assabila laawol. Ud'uhum noddireeɓe li abaihim e waabiraaɓe maɓɓe. Huwa noddirde ɓe waabiraaɓe maɓɓe. Aqsadu ɓuri nuunɗinde inda Allahi to Allah. Fa in lam ta'lamu so on nganndaa, abaahum waabiraaɓe maɓɓe, fa ikhwanukum ko ɓe musiɓɓe mon fi diine e diine, wa mawalikum a nani de ko ɓe ɓiɓɓe wappañiraaɓe mooɗon. Wa laysa alaykum junahun bakkaata alaa e dow mon, fima akhta'tum ko ngoofɗon bihi. Bakkaatu woni fima ta'ammadat ko a nani de ko ñiiɓi faanditi qulubukum ɓerɗe mon. Wa kana Allahu siforiima Allah ghafuran ko jaafotooɗo, rahiman jurmotooɗo. Annabi o annabi awla kanko ɓuri haandude bil mu'minina e juulɓe min anfusihim hay e ko'e maɓɓe. Allah de ko niiɓi. Annabi ene ɓuri haandude e men hay e ko'e men. Ni de Allah wi. A nani de, fima da'ahum ilayhi. Ko noddi ɓe faade mum. Annahu sallallahu alayhi wa sallam, nelaaɗo Allah, ahaqqu bi kulli mu'minin. Omo ɓuri jojjande kala juulɗo min nafsihi hay e hoore mum. Kana laatiima fi zamanihi ko saanga nde wuuri, awla walla ala. Fa ta'atu nabi, ɗoftaade annabi, muqaddimatun ene ardine, ala ta'ati e ɗoftaade an nafsi hoore mum. Fi kulli shay'in, e kala huunde min umuri diini, e kabaaru diine wa duniya e aduna. Li annaha sabu ɗoftaade nelaaɗo Allah, ta'atullahi ko ɗoftaade Allah, ta'atul lillahi ko ɗoftaade wonande Allah. Allah wi ene Qur'aana, man yuti'ir rasula, kala mo ɗofti oɗo nelaaɗo, faqad ata Allah, ɗoftiima Allah. Wa idha kana, so nelaaɗo laatiima, awla bihim, omo ɓuri haandude e maɓɓe, min anfusihim, hay e ko'e maɓɓe, fa huwa, kanko nelaaɗo o, awla, omo ɓuri haandude bi maalihim, e jawdi maɓɓe. Jawdi ma so ari, ka an a ari, kanko o ari, jawdi ndi nawto makko to. Wa awlaadihim, e ɓiɓɓe maɓɓe, wa azwaajihim, suddiiɓe maɓɓe, min anfusihim bi awla. Fa haqquhu sallallahu alayhi wa sallam, haqqe nelaaɗo Allah, ala ummatihi, e dow leñol makko ngol, A nani de, a'zamu, ene ɓuri mawnude, min haqqi, e haqqe, as-sayyidi, kalifa, ala abdi, e dow maccuɗo mum. Wa hadhihi al-aya, oɗo aya, a'zamu dalilin, kanko ɓuri mawnude dalilu, ala annahu sallallahu alayhi wa sallam, oɗo nelaɗo Allah, wa huwa al-wasitatu, kanko woni jokkorgal, al-uzma, manngal, fi kulli ni'matin, kala neema, wasalat, jettiɗo, lil khalqi, wonande tagore. Kala neema keɓɗen, Ceerno koye makko immori. Wa azwajuhu, rewɓe makko, ummahatun, ko yummiraaɓe juulɓe. Debbo fof mo nelaaɗo Allah meeɗi resde, juulɓe ɓe, debbo o ko yummun en. A nani de, ɗum woni ko wa ulul arhami, joomiraaɓe enɗameeje, ba'duhum, yoga maɓɓe, awla, ɓuri handude, ba'din, yoga, fi kitabillahi, ɗo deftere Allah, minal mu'minina, immade e gonɗinɓe Allah, wal muhajirina, e fernooɓe, illa kono an taf'alu, nde mbatton, ila awliyaikum, e heediɓe mon, ma'rufan, no moƴƴiri, kana, laatima, dhalika, ɗum ɗon, masɗuran, ene winda, fil kitabi, to deftere, a nani de, lawhil mahfud. Wadhkur, siftor, id, tuma, akhadna, nde min nangi, minan nabiyina, inna, imma, aqahum, aadi maɓɓe, wa minka, min nange ma aadi, wa min Nuhin, min nange Nuhu, wa Ibrahima, min nange Ibrahima, wa Musa, e Musa, wa Isa ibni Maryama, Isa ɓi Maryama, bi an ya'budullaha, nde ɓe ndewata Allah tan, wa yad'u, ɓe nodda, ila ibadati, e rewde mo. Zikrul, a nani de, wa zikru, jangtede, al khamsati, njoyo ɓeɗo, min atfil khassi alal ammi. A nani de, ko laafde seeɗa e ko huftodini. Njoyo ɓe tan kaala, kono nelaaɓe fof naati ɗon. Wa akhadna, min nangi, minhum, e maɓɓe, misaqan, aadi, ghalizan, tekkude. Li yas'ala Allah, ha Allah lamndo, as-sadiqina, gonɗuɓe, an sidqihim, gonɗingol mumen. Wa a'adda, Allah hebli, azaban, lepte, aliman, musɗe, lil kafirina, wonande hefer. Allah wi, ya ayyuhalladhina amanu, ɓe hey mon gonɗinɓe Allah, udhkuru, ciftore, ni'matallahi, neema Allah, alaykum, e mon, iz ja'atkum, tuma nde are mon, junudun, konuli, a nani de, ɗum woni ko wi, lam tarawha, a nani de, junudun, konuli, fa arsalna, min goppitiri han hendu, wa junudan, konuli goɗɗi, lam tarawha, on jiyataɗi. Wa kana Allahu, siforima Allah, bima ta'maluna, ko golloton, a nani de, ko golloton, basirun, omo yiya. Iz ja'ukum, tuma nde ɓe ngare mon, min fawqikum, immade to dow mon, wa min asfala, e les, minkum, immade e mon. Wa idh, tuma, zaghat, nde oñi, al absaru, jiiɗi, an kulli shay'in, ila aduwwiha, wa balaghat, yetti, al qulubu, ɓerɗe, al hanajira, bokidaɗe. Wa tazunnuna billahi, oɗon cikka Allah, oɗon cikka e Allah, azununa, jikkeji lurɗi, ma on balle walla on balletake. Hunalika, toon, ubtuliya, jarriba, al mu'minuna, gonɗinɓe Allah, wa zulzilu, ɓe dillina, zilzalan, dillere, shadidan, sattude. Wa siftor, idh yaqulul munafiquna, tumane nafiqeɓe mbiyata, walladhina, e ɓen, fi qulubihim, ɓe wone ɓerɗe munen, maradun, loore to bangge fimde, ma wa'adana Allahu, fodanani en Allah, wa rasuluhu, e nelaɗo mum, e wallede en, illa ghururan, so wona ko komte walla mbiya mere. Wa idh qalat, tuma nde wiyata, ta'ifatun, dental, minhum, e nafiqeɓe, ya ahla Yathriba, e hey mon jeyaɓe Yathriba, ɗum woni Madinatil Munawwara, la muqama lakum, ñiɓirde alana on, farji'u, duttoɗe, ila manazilikum, to galleji mon, minal Madina. Wa kanu, ɓe laatinoma, kharaju, eɓe jaltidi, ma annabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, ila sil'i jabalin, oɗo nokku, kharijal Madinati, caggal Madina, haɓe kaɓoye, wa yasta'dinu, ene sakkitino, fariqun, dental, minhum, e maɓɓe, annabi, ay annabi, e yidde ruttade. Yaquluna, eɓe mbiya, inna buyutana, cuuɗi amen, awratun, ko ɗi ɓollolli, ani woni ɗi ndenaka. Allah wi, wa ma hiya, wona cuuɗi ɗi, bi awratin, ko ɗi ɓollolli, ɗi ndenaka. In yuriduna, ɓe njiɗaani, illa firaran, so wonaa dogde hare nde. Walaw dukhilat, so naataama Madina, alayhim, e maɓɓe, min aqtariha, e banngeeji Madina. Summa su'ilu, naatɓe ɓe lamndii maɓɓe, al fitnata, keefeeru, la atawha, maɓɓe ngaddu keefeeru ndu. Wa ma talabbasu, ɓe ñiiɓata, biha, to Madina to, illa yasiran, so wonaa seeɗa. Wa laqad kanu, wallahi ɓe laatinooma, ahadullah, eɓe ngaadondiri e Allah, min qabl, nduntinta al adbara, cagle. Wa kana, laatiima, ahdullahi, aadi Allah, mas'ulan, koko lamndete, anil wafa'i, humnude bihi, aadi ndi. Qul, Muhammad, wii ɓe, lan yanfa'akum, nafata on, al firaru, dogdu, in farartum, so ndogi, minal mawti, e maayde, awil qatli, walla wareede. Wa idan, so ndogi, la tumatta'una, on dakmittaako e galleeji mon caggal dogdu mon, illa qalilan, so wonaa seeɗa, fodde mbalkon ma. Qul, Muhammad, wiyam ɓe, man dha alladhi, hol fo on, ya'simukum, baawɗo danndude on, min Allahi, ga leepte Allah, in arada, so Allah muuyi, bikum, e mon, su'an, halkaare, aw yusibakum, walla hemna on, bi su'in, e bonande, in arada Allahu, tawa Allah muuyi, bikum, e mon, rahmatan, ko moƴƴere. Wala yajiduna lahum, dañantaaɓe, min dunillahi, ga Allah, waliyan, keeɗo mon e nafa ɓe, wala nasiran, wona ballo mon e duña leepte ɗe. Qad ya'lamu Allahu, Allah ene anndi, al mu'awwiqina, amɓe, minkum, e mon, wal qa'ilina, e wiyanannooɓe, li ikhwanihim, e musiɓɓe mumen, halumma, ngare, ilayna, fewde e amen. Wala ya'tuna al ba'sa, ɓe ngarata e hare, illa qalilan, so wonaa seeɗa, riya'an wa sum'atan. Ɓe ngarata ko haa wiye wiye, kadi ko haa haale. Ashihhatan, eɓe ɗawi, alaykum, e dow mon, bil mu'awanati, e wallude on. Fa idha jaa, Allah wi so ari, al khawfu, kulol, wa hizatil ghanaim, a nani de, a nani de, ra'aytahum, njiyaaɓe. Fa idha jaa, so ari, al khawfu, kulol, ra'aytahum, njiyaaɓe, yanzuruna, eɓe ndaara, ilayka, fewde ma. Allah wi taduru, ene yiilo, a'yunuhum, gite maɓɓe ɗe. Kalladhi, hono ngol ndaargol, yughsha, ene hippi, alayhi, e mum, minal mawti, e kaaɗeeki maayde. Mo kaaɗeeki maayde are mum, no gite mum ɗe mbayata ni. Kamɓe ne, so tawi tan hare wiyaama ene ara waɗde, noon gite maɓɓe mbayata. Fa idha dhahaba, so yehi, al khawfu, kulol, wa hizatil ghanaim, jawdi ganɗe dañaama, salaqukum, ɓe leeptira on, bi alsinatin, e ɗemɗe, hidadin, belɗe, ashihhatan, ɗawɗe, alal khayri, e moƴƴere. Ulaika, ɓen, lam yu'minu, gonɗinaani. Fa ahbata Allahu, Allah bonni, a'malahum, golle maɓɓe. Wa kana, laatiima, dhalika, bonnude golle maɓɓe ɗe, yasiran, ene newi, alallahi, Allah. Yahsibuna, ene sikka, al ahzaba, dente heeferɓe, lam yadhhabu, njaata, ila Makkata, li khawfihim minhum. Wa in ya'ti, so ari, al ahzabu, dente, laawol gonngol, yawaddu, ɓe njiɗa, law annahum, haani no kamɓe, baaduna, eɓe ñiiɓi, fil a'rabi, to gure dow. Yas'aluna, ɓe ngona e lamndaade, an akhbarikum, ga kabaruuji mon. Walaw kanu, hay so ɓe laatinooma, fiikum, e nder mon, ma qatalu, ɓe kaɓetaake, illa qalilan, so wonaa seeɗa. Allah wi, laqad kana lakum, laataniima on, fi rasulillahi, e nelaaɗo Allah, uswatun, ñemtinorgal, hasanatun, moƴƴal. Neɗɗo kay so ne ñemtina, yo ñemtin nelaaɗo Allah. Liman kana, wonande on laatiiɗo, yarjullaha, ene huli Allah, wal yawma, e ñalawma, al akhira, cakkitiiɗo. Wa dhakara Allaha, o jangto Allah, kasiran, ko heewi. Allah wi, walamma ra'a, nden yi'i, al mu'minuna, gonɗinɓe Allah, al ahzaba, pelle heeferɓe. Qalu, ɓe mbi, hadha, ɗum ɗo, ma wa'adana Allahu, koko Allah fodani en, wa rasuluhu, e nelaaɗo mum. Wa sadaqa Allahu, gonɗi Allah, wa rasuluhu, e nelaaɗo mum, fil wa'di, e fodoore nde. Wa ma zadahum, ɓeydanaani ɓe argol dente heeferɓe, illa imanan, so wonaa gonɗinde, bi wa'dillahi, e fodoore Allah, wa tasliman, e jebbilaade, li amrihi, e yamiroore Allah. Allah wi, minal mu'minina, Ene e gonɗinɓe Allah, rijalun worɓe, sadaqu ɓe gonɗini ma ahadullah, ko ɓe ngaadondiri e Allah alayhi e muɗum. Fa minhum, ene maɓɓe, man qada, mo timmi nahbuhu haaju mum. Maata walla wara, anani de maayi walla wara e laawol Allah. Wa minhum, ene e maɓɓe, man yantadiru, ɓe ne cabbi zalika, wareede walla maaya e laawol Allah. Allah wi, wa ma baddalu, ɓe ngostitaaki tabdilan wostirgol. Liyajziya Allahu, haa Allah yoɓa, as-sadiqina, gonɗinɓe, bi sidqihim, e gonɗingol maɓɓe. Wa yu'azziba, Allah leepta, al-munafiqina, naafigeeɓe, in sha'a, so jolaama, o wara ɓe e naafigaagal. Aw yatuuba alayhim, walla Allah jaɓana ɓe tuububuya. Inna Allaha, Allah, kana, o laatiima, ghafuran, ko jaafotooɗo, rahiman, jurmotooɗo. Wa radda Allahu, Allah ruttini, alladhina, ɓeen, kafaru, yedduɓe, bi ghayzihim, e mette maɓɓe, lam yanalu, ɓe ndañaani, khayran, moƴƴere, ko ɓe njinnoo heɓde juulɓe ɓe. Wa kafa Allahu, heƴi, Allah heƴi, al-mu'minina, juulɓe, al-qitala, haɓeede, birrihi, e henndu, wal malaikati, e maleykaaji. Wa kana Allahu, siforiima Allah, qawiyyan, ko cemmbinɗo. A nanii de, ɗum woni ko wi, azizan, teddurɗo poolgu e geɗe muɗum. Wa anzala alladhina, Allah jippini ɓeen, zaharuhum, wallondirooɓe e maɓɓe, min ahlil kitaabi, e yimɓe defte, min sayasihim, e galleeji maɓɓe. Wa qadhafa, Allah werli, arru'ba, kulol, fi qulubihim, e ɓerɗe maɓɓe. Fariqan, heen dental, taqtuluna, mbaron, wa ta'siruna, ndahon, fariqan, dental, minhum, e maɓɓe. Wa awrathakum, Allah rontini on, ardahum, galleeji maɓɓe, leydi maɓɓe, wa diyarahum, e galleeji maɓɓe, wa amwalahum, e jawɗeele maɓɓe, wa ardan, leydi ngondi ndin, lam tata'uha, on njaɓɓaani ndin. Wa kana Allahu, siforiima Allah, qadiran, ko kattanɗo, ala kulli shay'in, kala huunde. Allah wi, ya ayyuhan nabiyyu, e hey ma annabi, qul li azwajika, wiyan suddiiɓe ma, wa hunna tis'un, ko ɓe njeenayo. Eɓe kuufi annabi, wa talabna minhu, eɓe ndaardi annabi, min zinati dunya, e cinke aduna, ma laysa indahu, ko alaa. Rewɓe ɓe ngari kuufi mo, ma o hokka ɓe ko alaa. In kuntunna, so ɓe laatiima, turidna, eɓe njiɗi, alhayata dunya, nguurndam. Ɓe njeenayo ɓe, a nanii de, omo lintamma ɓe. Tuwuffiya rasulullahi an tis'i niswatin. Ilayhinna tu'zal mukarramatu wa tunsabu. Fa Aishatun Maymunatun wa Safiyya. Wa Hafsatun tatluhunna Hindun wa Zaynabu. Juwayriyatun ma'a Ramlatun thumma Sawdatun. Thalathun wa sittun nazmuhunna muhadhabu. Fa Aisha, Aisha, on ko ɓii Seydina Abu Bakri. Hafsatu, Hafsa, on ko ɓii Seydina Umar. Maymuna, on ko ɓii Bintil Harisil Hilaliyi. Wa Safiyatu, joom suudu makko biyeteeɗo Safiya, bintu Huyayyi ibni Akhtaba min Bani Nadir. A nanii de, wa Hindun, biyeteeɗo Hindi. Hiya, Hindu o, Ummu Salamata bintu Umayyata, bintu Abi Umayyata. A nanii de, on ne ko e rewɓe makko jeyaa. Wa Zaynabu bintu Jahshin. E debbo ne wiya Zaynabu bintu Jahshin. Wa Juwayriyatu bintul Harisul Khuzaiyatul, a nanii de, ɗum woni ko Mustafiya. Wa Ramlatu hiya Ummu Habibatu bintu Abi Sufyana, a nanii de, ibnu Harsin. Wa Sawdatu hiya bintu Zam'ata. Nelaaɗo Allah rewɓe ɓe o acci caggal maɓɓe ko ɓee ɗo. Ruwiya, habraama, anna Aba Bakrin, Seydina Abu Bakri, jaa, o ariino, liyasta'dina, omo sakkitino, ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. O ari ɗo Nelaaɗo Allah, omo yiɗi naatde. Fa wajada nnaas, o taw yimɓe kanko Abu Bakri, julusan, eɓe njooɗi, bi baabihi, to damal Nelaaɗo Allah. Lam yu'zan, sakkitinanaaka, li ahadin, hay gooto, minhum, e maɓɓe. Qaala, a nanii de, o wi, fa azintu li Abi Bakrin, Abu Bakri sakkitina yo naat. Fa dakhala Abu Bakri naati. Summa jaa Umar. Seydina Umar ari, fasta'adana, on ne sakkitini. Fasta'adana, o sakkitini. Fa azina lahu, o sakkitina. Fa dakhala, ɓe naati. Umar naati. Fa wajada nabiyya. O tawi Annabi sallallahu alayhi wa sallam jalisan wajiman sakitan. Nelaaɗo Allah jalisan ne jooɗi. Wajiman, Nelaaɗo ne muga. Sakitan kadi Rasulu ne deƴƴi. Wa hawlahu nisa'uhu. Fa qala Umar, Umar wi, ɓe njiɗa kamɓe yiide Nelaaɗo Allah yeeso mum ne wayli. Wa qala Umar, Umar wi, fa qultu, mbimi, wallahi, barke Allah, la aqulanna shay'an, mami haal huunde jooni, adhaku bihi nnabi, mi jalnira huunde nde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe cuwa anndu taw hol problème Nelaaɗo wonti. Fa qultu, mbimi, ya Rasulallah, e hey ma Nelaaɗo Allah, law ra'ayta bintu Kharijata, sa yiino debbam bintu Kharijata ko debbo makko. O wi Nelaaɗo Allah, sa yiino on, sa'alatni nafaqata, ƴeew tan debbam o lamndi kam nafaqe. Fa qumtu ilayha, njaaɓanmoomi, fa waja'tu, ɗeɗɗumi, unuqaha, daande makko. O naagi kam ko mi alaa tan, Seydina Umar wi nanngumi e daande makko, ɗeɗɗumoomi. Fa dahika annabiyu, tan Annabi jali sallallahu alayhi wa sallam. Nanani nde, wa qala, Annabi wi mo, hunna hawli, ɓee ɗo ɗe njiiɗa seera jam kama tara, hono no njiiruɗaa ni. A nani de, yas'alnani nafaqata. Ɓe lamndima kam nafaqe mo mi alaa on problème be min ne tawruɗon kam ɗo. Nelaaɗo Allah wi ni. A nani de, ɗum woni ko wi. Fa qama Abu Bakri, tan Seydina Abu Bakri giddi, immi. A nani de, ɗum woni ko wi. Abu Bakri immi ila Aisha, ta feede yumma Aisha. Yaja'u, ene ɗeɗɗoya unuqaha, daande Aisha. Aisha kam ko ɓiyiiko, omo ɗeɗɗoya daande makko. Wa qama Umar, Seydina Umar immi ila Hafsata, e ɓiyiiko biyeteeɗo Hafsa. Yaja'u, kanko ne omo ɗeɗɗoya unuqaha, daande makko. Kilahuma, kamɓe ɗiɗo fof, Abu Bakri e Umar, yaqulu, ene mbiya, tas'alna, oɗon lamndo Rasulallahi, Nelaaɗo Allah, ma laysa indahu, ko alaa. Fa qulna, ɓe ngoni wiide, wallahi, barke Allah, la nas'alu Rasulallahi, min ngonta lamndo Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, shay'an, huunde, abadan, haa abada, ma laysa indahu, ko alaa. Min ngonta wattu. Summa atazalna, folli ɓe, shahran. Summa nazalat hadhihi al-aya, oɗo aya jippi. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika, haa njettoɗen, muhsinati minkunna ajran aziman. Qala, kabruɗo o wi, fa bada'a bi Aishata. Nelaaɗo Allah fuɗɗori yumma Aisha. Fa qala, Nelaaɗo Allah wi, ya Aishata, ehe ma Aisha, inni, min de, uridu, miɗa yiɗi, an a'rada, ne ngarnanmi, alayki, e ma, amran, kabaru. Uhibbu, miɗa yiɗi noon, alla ta'jali, wata yaacco, fiihi, e kabaru o, hatta tastashiri, haa ndisnoroɗa, waɗa jaabo me kabaru o, haa lamndoɗa yumma e bamma. Qalat, yumma Aisha wi, wa ma huwa, hol nden huunde? Ya Rasulallahi, ma Nelaaɗo Allah. Fa tala alayha al aya, Nelaaɗo Allah janngani yumma Aisha aya mo ngareten jooni o. Nden Nelaaɗo Allah janngi mo. Fa qalat, yumma Aisha wi, a fiika, ko e ma, ya Rasulallah? E hey ma Nelaaɗo Allah, ko e ma astashiru, woni ko ndisnoytoomi abawayya, jinnaaɓam ɗiɗo. Kabaru ma an. Bal, ne yumma Aisha wi, bal, ɗaccu. Akhtarullah, mi suɓiima Allah. Wa rasulahu, mi suɓiima Nelaaɗo Allah. Waddaara, e galle, al akhirata, sakket. Wa kulluhunna, rewɓe heddiiɓe fof, qulna, kaali, kama qalat Aisha. Fa shakara lahunna, Allah a nani de yetti ɓe ɗum. Allah jippino e aaya ne wiya, la yahillu laka nisa'u min ba'du. A nani de, ɗum woni ko wi. Summa rafa'a dhalika raja bi qawlihi, ma kana ala nabiyyi min harajin fima farada Allahu lah. Jooni noon, aaya o nan, ya ayyuhan nabiyyu, eey ma annabi, qul li azwajika, wiyan rewɓe ma ɓe, in kuntunna, so ɓe laatiima, turidna, eɓe njiɗi, alhayata, nguurndam, adduniya, aduna, wa zinataha, e cinke aduna. So tawi tan ko ɗum ɓe njiɗi, wonaa Nelaaɗo Allah ɓe cuɓi, fa ta'alayna, yo ɓe ngar, umatti'ukunna, mi dakmitira ɓe, seerda ɓe. Usarrihukunna, mi acca ɓe. Mi usarrihukunna, mi acca ɓe. Sarahan, oppugol, jamilan, joɗɗugol. Naam. Wa in kuntunna, so lewɓe ɓe laatima. Turidna, eɓe muuyi. Turidna Allaha, eɓe ndarti Allah, eɓe muuyi Allah. Naam. Wa rasulahu, e nelaaɗo Allah. Wa daara, e galle al akhirata sakket. So tawi ko ɗum ɓe ndartata. Fa inna Allaha, Allah a'adda, o heblani. Naam. Lil muhsinati, wonande moƴƴinɓe, minkunna, e maɓɓe. Ajaran, njoɓdi, aziman, mawndi. Naam. Fakhtarna al akhirata. Rewɓe nelaaɗo cuɓi laakara ala duniya e dow aduna. Ya nisa annabi. Hey mon rewɓe annabi. Man ya'ti minkunna. Kala gadduɗo immaade e mon bi fahishatin e fankarde. Mubayyinatin feeñde. Yudha'af sowe. Al adhabu leepte laha wonande gadduɗo fankarde o. Dhi'fayni cowanɗe ɗiɗi. Wa kana laatima dhalika sowde leepte e maɓɓe. Yasiran ene newi alallahi Allah. Debbo wonno ko ɓe ɓurɓe. Kamɓe rewɓe nelaaɗo. Bakkat maɓɓe fotata e bakkatuuji rewɓe adiiɓe heddiiɓe. Baraaji maɓɓe hono noon fotata e baraaji heddiiɓe. So ɓe ngolli ko moƴƴi, ko maɓɓe ko ɓuri forde. Yo Allah dandu ko ɓe mbaɗani, ko ɓe mbaɗani ko. So woodino ɓe mbaɗi ko feewaani, bakkat maɓɓe kadi ɓura mawnude. Sabu ngondiigu maɓɓe e nelaaɗo Allah. Allah wi, "Wa man yaqnut." Kala ɗoftiiɗo minkunna e mon, onon rewɓe makko ɓe. Lillahi ɗofti nelaaɗo Allah. Wa ta'amal golli salihan golle moƴƴe. Nu'tiha min kokka on ajraha njoɓdi golle mum. Marratayni laabi ɗiɗi. Ko rewɓe heddiiɓe keɓata. Kamɓe ɓe keɓata ko ɗiɗi mum. Wa a'tadna laha min keblana debbo moƴƴinɗo o. Rizqan njeɗu kariman tedduɗo. Ya nisa annabi. E hey mon rewɓe annabi. Lastunna on laataaki. Ka ahadin oɗon mbayno gooto minan nisa e rewɓe heddiiɓe. Condition Allah waɗi hen. In ittaqaytunna Allaha son kuli Allah. Fa innakum on, fa innakunna onon. A'zamu ɓuri forde. Fala takhda'na. Wata jankino ɗe bil qawli e konnguɗe lirrijali wonande worɓe. Fa yatma a ɗamino. Alladhi on fi qalbihi mo wone ɓernde mum. Maradun nafigagal. Wa qulna kaali qawlan konngol ma'rufan moƴƴol. Allah wi rewɓe nelaaɗo Allah. Wa qarna ñiiɓe fi buyutikunna nder cuuɗi mon. Ɓe mbiyama ni saka ɓe men ɓe. Debbo kay hani tan ko heddaade e suudu mum. Debbo haanaani yaltude. Saka jaltugol ngol njiyeten jooni ngol. Neɗɗo a nanii de so maayde waɗi nokku. Aan aɗa yalti hade ma arde. Debbo ma ɓama kaala mum tan rewa e duwoytooɓe tawa waynaaki ɗum. A nanii de, waynete seeɗa ko almuɓɓe ɓe. Minen kam miɗen mbayne. Kono mi haalna on no waynugol amin wayata. Joomum ɓaman kaala mum a gayna de wiima almaami miɗen yaha ɗo. E nanii de waynaaki ngam sabi ɗum koko pari déjà. Wona waynugol. A nanii de ɗum woni ko wi a nanii de wala tabarrajna wata peññiroɗo ɗe. Tabarruja feeñgol aljahiliyati majjiyankooɓe al ula adiiɓe. Allah wi rewɓe nelaaɗo Allah. E ko wona kamɓe. Wa aqimna ñimne as-salata julde. Wa atina totte az-zakata asakal. Wa ati'na Allah ɗoftoɗe Allah wa rasulahu e nelaaɗo Allah. Allah wi wiiri ɓe ni, innama yuridu Allahu, ay ko Allah muuyi, li yudhiba haw nawa arrijsa bakkat ankum gamon. Ya ahlal bayti, e hey mon yimɓe galle annabi. Wa yutahhirukum, laɓɓina on, tathiran, laɓɓingol. O wi rewɓe ɓe, wadhkurna, ciftore, ma yutla, ko jangete, fi buyutikunna, e nder cuuɗi mon, min ayatillahi, ayeje Allah. Onon cuuɗi mon ɗi, Qur'aana ko hen jippoto jange. Wal hikmata e sunna, ɗum woni sharia. Inna Allaha, Allah kana, o siforima, latifan, ko newiɗo, khabiran, kumpitiɗo. A nani de, ɗum woni ko wi. Sababu nuzuliha, addani jippugol aya garewo o. Anna azwaja nabiyyi, rewɓe annabi sallallahu, jalasna, ɓe jooɗima, yatadhakarna, eɓe jewta, fima baynahunna, hakkunde maɓɓe. Way, way, qulna, eɓe mbiya, kamɓe rewɓe annabi ɓe, ɓe mbiya, inna Allaha, Allah de, dhakara rijala, ko ɗo jangtima worɓe, fil Qur'ani, Qur'ana. Kono de, walam yadhkuri nisaa, kanko de o haalani toon rewɓe de. Rewɓe annabi mbini. Walam yadhkuri nisaa, o jangtaaki e rewɓe bi khayrin e moƴƴere. Fama fina khayrun, ma taw enen kam jam ala e meɗen. Nudhkaru bi mo eɗen jangtore. Inna enen de nakhafu eɗen kula. Alla tuqbala wata wasde jaɓede minna immade e men ta'atun ɗoftare. Fa sa'alat Ummu Salamata. Oɗo debbo lamndi Rasulullahi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Oɗo Ummu Salama ko debbo kewno falondirde e makko ananide e ñamli. O haali kisa wa kana debbo laatima kasiratu su'ali lahu. Omo hewno lamndade annabi. Fa qalat Ummu Salama wi, ya Rasulallah, e hey ma nelaɗo Allah, ma balu hol alhaali rabbuna joomi amen yadhkuru rijala, omo jangto worɓe fi kitabi e deftere makko, wala yadhkuru, kanko de o jangtota ko annisa rewɓe. Anani fa nakhsha, miɗen kula, alla yakuna, wata wasde laatade, fihinna e rewɓe, khayrun moƴƴere. Fa nazalat, o aye garo jippi, jabran heɓɓitade, bi khatirihinna e goƴa rewɓe ɓe. Allah wi innal muslimina, gonɗinɓe Allah worɓe, wal muslimina, innal muslimina, anani de jaɓɓe Allah worɓe, wal muslimati, jaɓɓe Allah rewɓe, wal mu'minina, worɓe gonɗinɓe Allah, wal mu'minati, e rewɓe gonɗinɓe Allah, wal qanitina, worɓe ɗoftiɓe Allah, wal qanitati, e rewɓe ɗoftiɓe Allah, was sadiqina, worɓe gonɗuɓe limanagal munen, was sadiqati, e rewɓe gonɗuɓe limanagal munen, was sabirina, worɓe muñoɓe e dow ɗoftare Allah, was sabirati, e rewɓe muñoɓe e dow ɗoftare Allah, wal khashi'ina, rewɓe worɓe yankinaniɓe Allah, walla mbiya hulɓe Allah, wal khashi'ati, e rewɓe hulɓe Allah, wal mutasaddiqina, worɓe sakkotoɓe, wal mutasaddiqati, Allah wiya rewɓe sakkotoɓe, was sa'imina, worɓe horoɓe, was sa'imati, e rewɓe horoɓe, wal hafidina, worɓe renoɓe, furujahum, ko wi'ananide awraji maɓɓe, wal hafidati, e rewɓe renoɓe, ndewagu munen ga ko harmi, wa zakirina Allah, worɓe jangtotoɓe Allah, kasiran ko heewi, wa zakirati, e rewɓe jangtotoɓe Allah ko heewi. Jaabol mun, Allah wi, "A'adda Allahu lahum," Allah heblaniɓe maghfiratan, ya fawuya, wa ajran, e jobdi, aziman, mawdi. Allah wi, "Wa ma kana," hananani li mu'minina, gonɗinɗo Allah. Hananani gorko gonɗinɗo Allah. Wala mu'minatin, wana debbo gonɗinɗo Allah. Idha qada Allahu, so Allah ñaawi. Wa rasuluhu, e takuna lahum, nde latantoɓe alkhiyaratu sumgo min amrihim, e kabaru maɓɓe. Wima Allah wini. Nelaɗo Allah wini. Aɗa wi ka julɗo. Allah wi a ala ɗon sumgo ko Allah wi ko, ko ɗum tan mbatta. A jogota ko hen sumgo. A nani de? Saka jogoɗa sumgo lundotongo yamirore Allah. Ɗum ka natti wonde julɗo. Ɗum tan woni haala ka. A nani de, ɗum woni ko wi. Ɗum waɗi ha. A nani de ko reɓata hen. Wa man ya'si Allah, kala mo woofi Allah, wa rasulahu, woofi nelaɗo Allah, faqad dalla, on de majji, dalalan, majjere mo binan feñde. A nani de ɗum woni, a nani de a Zeydu acci debbo o, a nani de nelaɗo Allah ɓami mo. Istaqulu lilladhi, nde mbiyanta lilladhi wonande on, an amallahu alayhi, mo Allah neminiri e mun l'islamagal, wa an amta an Muhammad neminɗa alayhi e makko, e rimɗindemo. Ɗum woni Zaid ibn Haris. A nani de koye dahanoɓe gila Islam arani ɓe jeeno. Ishtarahu Rasulullahi, nelaɗo Allah sorimo, sallallahu alayhi wa sallama, qabla al bi'sati, hade nelaɗo nelede. Wa a'taqahu, nelaɗo rimɗinimo. Wa tabannahu, a nani de wattimo ɓiyum. Nde mbiyatamo, nde Allah wi, nde mbiyata ne aɗo ma o. Amsik, nangu, alayka, e ma, zawjaka, joom suudu ma. Wattaqillahul Allah. Wata ser debbo ma o. Allah wi nelaɗo Allah. Wa tukhfi, aɗa suuɗa, fi nafsika, e fittandu ma. Holko nelaɗo Allah suuɗi? Allah ene anndini nelaaɗo Allah debbo o wontoyan debbo mum. Debbo o ɗo mo ndesanɗa o, o ko to ma to fay, ka desoowo mo. Nelaaɗo Allah ne suuɗi ɗum. Mallahu nde a nani nde mano nden huunde. Allahu Allah mubdi koko feññinta. Ay ko cuuɗata ko. Allah wii mo min Allah mi feññinan ɗum. Wa takhsha nasa, aɗa hula yimɓe. Wata ɓe mbiide a resi joom suudu ɓiye. Wallahu Allah ahaqqu ɓuri hande ɓuri jojjude. An takhshahu nde kulata ɗum. Sadaqallahu al-azim.